Hey kam musiɗɗo, kala ka fii Allah tawaaka paykun saare yi'etaake, sabuna wonda e Allah faljay. Wanaa sago ndowru si ñaari no siwta. Awa miɗo andintinna giɗo e gaño, ministre Ousmane Gawal, duuɓi makko ɗin ɓeydike. Kono mi tori ma ka fii Allah, windu ley ɗo yo Allah jonnu mo balɗe. Sabuna hiɗen andi ko enen hawtutunoo, wi'i ko kanko woni gorko suusay. Ka tigi tigi, si duuɓi makko ba on ɓeydike, o andintinni ko en andintin jamaa on. Allah waru warata, sinaa ɗum hande haray no ministre Ousmane Gawal alaa ka hoore leydi Lagine. Mi andintinna ma siɗɗo an, siɗɗo ma on sa bugitoray mo, bugitor mo yeeso. An e min hiɗen andi ministre Ousmane Gawal no gayna golle mum ɗen. Ko ɗum waɗi fewndo wonno ka UFDG, wi'uɗen ko kanko woni gorko suusay. Haa ni kadi ka CNRD, ko kanko woni gorko suusay. Awa ko andingol ma, sonjataama, ɓittintaama, hay lorrataama yiɗugol Ousmane Gawal e windugol ka commentaire ley ɗo, joyeux anniversaire, ministre Ousmane Gawal. No andirɗon non, o rewi ka ministre ji buy, habitat, télécommunication, fewndo ɗo ni, ko président Mamadi Doumbouya hooli mo kon. Himo ka transport. Ko kanko laami arabulanje ɗen, laami e otoje dogayɗe ɗen ka leydi, laami port on e aéroport on. Haray ko andingol on. Oɗo kadi ko e men jeyaa, ko kanko jogiti fedde Seragle nde. Donc haray ko andingol jamaa on fow. Mo kala yo immo wakkilo, jonnindira juuɗe, teddina fii ministre Ousmane Gawal, sabuna ko fiinuki wombete, min on do, ay men weldiri fii Allah, men huwondiray fii Allah, men wallindira fii Allah. Kala kadi ka haaju makko yani, paykun saare hewtay wallitoo fii Allah. Sabuna onon buy e mon no andunoo ko mi yewti Ousmane Gawal fow, bonɗi e moƴƴi, o yarnori fii Allah, o ɓannitirimmi fii Allah, o yiɗirimmi fii Allah. Awa kala yiɗuɗo mo fii Allah, ma añi mo fii Allah, yo waɗi joyeux anniversaire, ay ɗum sonjataama. Ministre Ousmane Gawal wontanaara, Allah ya wuuru duuɓi Alpha Condé. Hara tuma yelanaɗa nawnaare, o ara hiɗa selli. Tuma wi'aɗa a maayi, o ara hiɗa wuuri. Sabuna he, ko aña ɓen gaynata ɓe wi'i, tagaaɗo ko fii piiji tan wolirte. Ko siɗa gayni ma ɗa ronki gaynude. Ko siɗa huwondira ma a ronkama huwondireede. Ko siɗa yaada ma a yaadaka. Kono non kala gaynuɗo ɓe wolay mo konnguɗi ɗi moƴƴugol ma bonngol. Awa ka tigi tigi, menen meɗen supporti ministre Ousmane Gawal, golle makko ɗen no laba, meɗen hoolori mo, meɗen bigoppi mo. Haray o ɓeydi duuɓi nani. Himo selliri wa bankirdu nani. Haray o holli himo wontidi e jamaa Guinée on e ley konngol président Mamadi Doumbouya. Haray ka tigi tigi, yo jamaa on anndu ɗum, yiɗa ɗum, hooloo ɗum, hoolora ɗum. E ala, ministre Ousmane Gawal wontanaara. Big up! Parce que fewndo ɗo ni, fulɓe ɓen alaa ɓuri ma e kelɗude, e moƴƴude, e yiɗugol leñol mum kadi. Haray ko en gooto, ko wakkilagol ka golle ma fii no yaara yeeso. Wassalam. Joyeux anniversaire à vous, Excellence.